أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Musidɓe an julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, kala ko goɗɗo teddiri hara hina l'islam, o teddaari sabu teddungal ngal iway. Yo Allah teddinir en sabu l'islam, o tabintina en e l'islam. Musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminago l'islam, salminago yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan on fof meɗen jeyaɓe yimɓe aljanna. Ɓay pellet en fof meɗen koye mayayɓe, en anda ko hunde to mo woni ko mayaten. Ñande mayɗe wo yo Allah taw hara koye moƴƴanaɓe. Ɓawo ɗum ɗo, haray miɗo feƴƴina ɗo yewtere. Yewtere tawata hara nde sonji. Yewtere nden nde sonji ɓe ɓiɓɓe meɗen, sukaaɓe meɗen hewtuɓe ka jomba, ma ɓe ɓiɓɓe meɗen jiwɓe hewtuɓe ka jombe. Yewtere nden mi fewtinay nde e enen mawɓe sukaaɓe hewtuɓe ka jomba ɓen, e enen ɓe mawɓe jiwɓe hewtuɓe ka jombe. Neniraaɓe an tedduɓe teddirɓe l'islam, baabiraaɓe an tedduɓe teddirɓe l'islam, yiɗuɓe Allah, yiɗi Nelaaɗo Allah, yiɗi l'islam, yiɗi ɓiɓɓe muɗum ɓen. Ko hombo haanuɗon okkude ɓe ɓiɓɓe moɗon jiwɓe? Ko hombo haanuɗon jombande ɓe sukaaɓe moɗon? Wona mo faala ɗon on, wona mo ɓe faala on, suɓe mo Allah e Nelaaɗo makko inni on ko on okkete, ko on kadi woni ko resinte. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo sonnaajo ko jombirte ko sabu piiji nayi. Tunkahul mar'atu li arba'in. Sonnaajo no resire sabu piiji nayi. Li jamaliha, woɓɓe no jombira sonnaajo sabu himo laba. Wali nasabiha, woɓɓe no jombira sonnaajo sabu dambe makko ɗen. Wali maliha, woɓɓe no jombira sonnaajo sabu jawdi makko ndin. Enen noon fewndo Europe, woɓɓe ko jombirta sonnaajo ko sabu kaydiri makko ndin. En ara joni e muɗum. Nayaɓun ɗum ko honkun wali diiniha, woɓɓe kan no jombira sonnaajo sabu diina makko kan, hay si tawi o labaka, hay so o mara dambe, hay si tawi o mara jawdi, hay so o mara kaydiri. Jon noon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe maaki ko sabu ɗiɗo goɗɗo jombirta. Enen jombuɓen kadi fop, mo be si miiji tigi taway ko gotum e nder ɗiɗo nayi woni ko jombirɗa sonnaajo ma o. Neniraaɓe an tedduɓe e baabiraaɓe an tedduɓe, ko mi yewtirta on ko sabi Allah. Mi yewtata on ɗo mi inna Abdallah wi'i ɗum ɗo. Mi yewta on inna Nelaaɗo maaki Allah daali. Ƴette maako Nelaaɗo Allah on gollitiron, on malete ka ɓeyngureeji moɗon. Ƴette daaluye Allah on gollitiron, on malete aduna maloye ɗon laakara. Nelaaɗo maaki, "Fazfar bi zati dini taribat yadaka." E nder ɗiɗo sifaaji nayi ko sonnaajo jombirte, maa ko gorko okkitirta ɓiɗɗo ma e gorko, wo mi torike ma ƴettu jogiiɗo diina on, tertoɗa ngarikin ɗon, tertoɗa jawdi ndin ɗon, certoɗa dambe ɗin, dambe ɗen ɗon. Ko fii honno ɓe inne ya accu ɗin ɗon fop? Jawdi ndin ko lannoori. Dambe ɗen ko follotooɓe ñande goo. Sa okkiri goɗɗo fii himo laami, ñande goo yo e ka laamu. Fir'auna laami no duuɓi 400, kono o sakkitorno iwgol ka laamu. E yii kadi fewndo lamɓe fewndi ɓen. No woodi laaminoɗo duuɓi 27, o immi ka laamu. No woodi goɗɗo waɗo duuɓi 40 ka laamu. E yii ko honto o sakkitori. Ɗum ɗon kay ko lannay ɗum. Si ko ngari kin ƴettirɗa fii sonnaajo, no woni e nawyirde, no ngari kadi ka iway. Fewndo kala mo yummiraawo mo yiwɗa. Sa yehi a ndaari Patima, Patima wonno jiwun keccu fewndo ko ɓe jombete. Kono hannde na ñiiƴe woodi, na ɓe yi'ay moƴƴa, ɓe watti tuggaade, na ɓe ñaamay buy. Ɗum ɗon fop lanni. Si tawi noon hara ko ɓe jombirano ko sabu ngari kin, on anndi hannde ɓe seenay, ɓe seeday. Nelaaɗo maaki ya ƴettu hombo. Ɓe inni, "Fazfar bi zati dini taribat yadaka." Mi torike ma, mi jeejima. Ƴettu ɓiɗɗo ma on okka aaden diina. Ƴettu ɓiɗɗo ma on resinamo aaden diina. Wo a hisay aduna, hisoya laakara. Maleɗa, wuura ko a malaaɗo. Maaya kadi hara ko a malaaɗo. Sa okki jooma diina, so yiɗi ɓiɗɗo ma on, o danko mo. Si tawi o wari añoyde mo, o teddinay mo, o hoynata mo, o jonnitirte hoore teddungal. Ko aaden diina okkete, annduɗo Allah, anndi Nelaaɗo Allah, anndi wuuray maayay, huloowo haqqe, hara na sonnaajo on o hulata. Hulayɗo tawoyay Allah, hara na hulayɗo gite yimɓe, hara kon jogiiɗo leegol limanaaku, ko o woni ko okkete. Fazfar bi zati din. Dewle, humaɗe ɗen fappo hara koye hoore l'islam, Hara ko diina kan woni yeeso, hikkina yeeso, Allah waɗi e ɗen barki. Musidɓe julɓe tedduɓe, neniraaɓe an tedduɓe, mi torora on sabu mo hotanton on ɗum ko Allah. Baabiraaɓe an tedduɓe, teddirɓe l'islam, mi torora on sabi Allah. Okkukindirgol ka famiiji hino moƴƴi. Okkugol ɓiɗɗo bappa, baaba mawɗo, ɓikko kaawo, yaaye, ka musidal, wallahi hino laba, l'islam on no jaɓi. Kono ko si tawi hara jiwo on hino yiɗi, sagata on hara hino yiɗi. Accen innugol jiwɓe ko ɗon ɓe maayata, si wona ɗon en tawaka. Accen innugol si a jombaari oɗo, min on haray mi itti jungo e ma. Tertoɗe l'islam jaɓa ɗum ɗon. L'islam yiɗa ɗum ɗon. L'islam no kondani ɗum ɗon. Mi torike on mawɓe tedduɓe, e neniraaɓe tedduɓe. O jiwo ma, e o sagata ma. A yangike fi o ila o woni ka nder reedu. A yangike fi o ɗo ɓaawo o jibineede. A yangike fi o, a reenike mo fi wata o waɗoy ko boni. Haa o hewti ka o jombe. Ta ƴettu hande kadi ɗan gurdam makko ɓittinanamo. Ta ƴettu o okkamo mo o faalaka. Ta ƴettu o yeeyamo. Ta ƴettu o okkamo jogiiɗo jawdi mo anda diina. Haray a bonni ko yangiɗa kon fap. A bonni ko ne'uɗamo kon fap. A bonni ko yangiɗa e nder duuɓi 14, 15 hiɗa rende kumpay kon. Kun jiwum, yo ƴettu conci l'islam, yo jangu Qur'an, yo gollitir sunna, yo tabite hoore laawol peewal. Wata waɗu ko boni. Ƴetta ɗum fii goɗɗo ɗo, mawɓe makko hino mari, ma himo mari jawdi. Inna o heɓi ka wuura, o no mari kaydi, ƴetta o ɓiɗɗo ma ɓisoyamo ɗon. Wallahi haray a bonni ngurdam makko ɗam. Ko ɓuri sattude e ko satti kon fop, ko tuma goɗɗo tawata nde fuɗɗo ngurdam makko ɗam. Ngurdam makko ɗam ko honɗum woni ɗum? Ko couple makko on. Desal makko ngal hara himo jommindirde e aaden mo yiɗa. Ɗum ɗo ko ɓittingol mo. Ɗum ɗo hino satti. Yaafo ɗon hari goɗɗo noddi. Ɗum ɗo hino satti ɓuri naadugol goɗɗo e kaso. Par ce que goɗɗo so naadama kaso, no gasa ñande goo o yalta si ɓe kondanimo pen on lanni. Amma yo fuɗɗor ngurdam makko ɗam. Ka goɗɗo haani wonde heureux, hara himo welti, kanko e moodi makko. Tawata pellet himo andi o gorko ɗo, mo wondata bimbi kiikiiɗe. Jemma e ñadorma, mo o jiidanto, ma jiidantoɗo mo pellet o yiɗa oɗo. E neniraaɓe tedduɓe, e baabiraaɓe tedduɓe, taw waɗu ɗum ɗo ɓiɓɓe mon ɓe. Taw yeeyu ɓe. Si goɗɗo ari ƴami ka moɗon, ko honɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki? "Iza ja'akum man tardawna khuluquhu wa dinuhu fazawwijuhu." Si goɗɗo ari ƴami ɓiɗɗo ma on, tawi jikku makko on hino moƴƴi, diina makko kan hino moƴƴi, wo ƴette mo okkon. Taw lando ko Labe o iwri, ko Pita o iwri, ko Mamon o iwri, ko Dalaba o iwri. Taw lando ɗum ɗon. Nelaaɗo innano yo ɗum ɗon lande. Ko piiji ɗiɗi ɓe landi. Jikku makko on e diina makko kan. Si ɗiɗo timmi, ƴette okkon. Si tawi ko ɓiɗɗo bappa ari, tawi mo jogii jikku moƴƴo e diina, okku. Si tawi goɗɗo iwroyi to, ka aduna on hatti ton, tawata ko ton o iwri. Jikku makko on e diina kan hino tabiti. Fa zawwijuhu, resinemo. Si tawi ko gorko on kadi, ƴette okkon mo. Ƴette okkon mo. Mi torike on neniraaɓe tedduɓe e baabiraaɓe tedduɓe. Wata on ɓittin ɓe jiwɓe moɗon. Wata ronku heɓugol faalaaɗo jiwo ma. Ronka heɓugol mo jiwo ma on kadi faala. Ronka heɓugol kadi mo okkidirta jiwo ma on. Si tawi non ɓiɗɗo ma on ari inni, "Nene, ko oɗo mi faala. Oɗo miɗo faala yo jombam, miɗo faala yo resan." Emba o jiwo ko moƴƴo honno? Emba o faala ka waɗugol ko boni honno? Tentini enen jooɗiɓe Occident gaɓen. Fewndo ɗo, si ɓiɗɗo ma addoyi ɗo joni paykum ma gorum, addoyi paykum gorum, o inni ko kamɓe jommidirta. Ko honɗum wawɗa waɗugol? Si ɓiɗɗo ma jiwo, addoyi jiwo go ka inni kamɓe jommidirta, ko honɗum woni ko wawɗa waɗugol? So addoyi non julɗo, ɓi julɗo, o inni okke lan oɗo. Ma ko kanko adi yi'ude, ko oɗo mi faala jommidirde. A vérifiyi a tawi gorko adda ɗon himo jogii jikku moƴƴo. A vérifiyi a tawi gorko adda ɗon himo jogii diina l'islam. Resinemo hande kadi. Ƴette resinon mo hande kadi. Wallahi wona e ɓuttu. Hay si ɓe haɓoyi to jiwon suusta artugol. Par ce que himo andi ko kanko suɓino. Kono sa inni mo be ko ɗo o mayata. Wata en profitir kaydiji meɗen ɗin. Kaydiji ko heɓuɗen ga kon, hara ko ɗin jokkirten en ɗan, ɓiɓɓe meɗen ɓen ɓe lorro. Ko ɓiɗɗo baaben ma mawɗo on, won ɗon maamu, ma won ɗon pitato, ko an on jommidirta. Fiya jommidire on addamo. Ko ɓiɗɗo yaay ma on, ko on jomboyta. Jombamo ton ko fiya addumo ɗo. E moodi, ndaare ɓittinangol suka ma on. A ɓittinani suka ma on. Ƴetten diina l'islam on waɗe yeeso. Ƴetten priorité on hannde kadi mo o faala on. L'islam on kadi ko inni, wo si goɗɗo ari ƴami ka ma, o landike ɓiɗɗo ma on. Ko ya lando ɓiɗɗo ma on si mo faala. L'islam on ko wi'uno on say ko sukutu ha ko qubulu ha. Sa inni kaarijo ari ɗo himo faala ma resugol. Si jiwo on fanki tun haray holli mo faala. Joni noon feƴƴanoma ɗon joni ko jiwɓe ɓen addoyta inna nene ko ɗon faala yo jomba, baba ko ɗon faala yo jomba. Wandi joni sukutu ha e qubulu ha ala, kamɓe tigi woni e wowlugol. Joni noon si ɓe suɓiki hannde kadi, an ko wodan ma vérifiegol hannde, ko ndaargol jikku gorko arɗo on e diina makko kan. Si tawi kadi ko gorko o yi'o e jiwo, ndaara vérifier jikku jiwo on. Famille on hannde kadi, si ɓe jogii jikkuuji moƴƴi e l'islam, ƴetto okkaaɓe hannde kadi. Ɗiɗa ɓun ɗon hara ko diina kan woni ko priorité. Ƴette wano Seydina Aliya. Seydina Aliya e nene Fatima ko famille. No moƴƴi ha mi fillito ko fuɗɗorno ko. Jombindirgol ka famille hino laba. Kono ko sey hara hiɓe yiɗindiri, na forsugol, innugol ko ɗon mayata. Ɗum feƴƴino hannde. Ɗum wata marsugol ɗo hannde. Ko ɓe yahay ha seeɗa dewgal ngal lanco. Ɓe wonta bandi hannde kadi. Wawata marsude. Jeeju, multu. Jeeju, multamo, convaincamo. Ha o wawa jaɓugol, hara o jaɓi ka ɓernde, hara hina ko forsa, hina ko doola. Na fere kan, woɓɓe si jaɓar ɗon ko raɗagol jiwɓe ɓen ka nder cuuɗi. Ma raɗo sukaaɓe ɓen ka nder cuuɗi. Ɗum no harmino. An e paykum ma kun so wondi ka nder suudu. On faamondiraari, ko sa yaltinimo ka nder suudu faamondirton. An e jiwo ma on a négocie ka nder suudu on faamondiraari. Ko sa raɗike mo o yehi o fottoyi e bandi ka yaasi. Ko on say faamondirton. Ɗum ɗon haray sella, l'islam on no kondani ɗum, l'islam on jaɓa ɗum. Waɗɓe ɓen fof yo Allah yaafo ɓe, ɓe waɗaari ɓe wata waɗu. L'islam on jaɓa ɗum ɗon. Ɓiɗɗo ma on jeejumo, multumo, yeenumo, yewte. Ko an woni e perdude. Wata perdu noon, perdina kadi ɓiɗɗo ma on, musidɓe julɓe tedduɓe. Seydina Aliya ko famille jommidiri, kono hari goɗɗum ala. Joni noon enen Europe ɗo ko yaltini, yaltani en ɗo. Goɗɗo yaltay tun ɗo to, si gorko yalti ɗo fii jiwo, himo mari kaydi. I, ko kaydi ndi wonda okkude wona diina kan. Ko kaydi ndin okkata wona aaden julɗo on. Ko kaydi ndin okkata na bani Adama on. Joni kaydi ndin ɓuranima diina kan. Kaydi ndin ɓuranima jikku moƴƴo on. Jawdi ndin ɓuranima l'islamu on. Ko l'islamu wonɗa okkude ka ko ɓay himo mari jawdi. Woɓɓe joni lando si kaydi ndin innama himo mari kaydi. Ɓe inna himo gollude. E l'islam landanoki ɗum ɗo fof. Ɓurnaɗo tagi fof ko wi'uno ko piiji ɗiɗi, ko jikku on e l'islamu on. Kanko arɗo on o inni himo faala. Himo andi pellet ko ñaamowo wone addude, ko ñawdotoɗo wone addude, ko waalotoɗo wone addude, ko nawnayɗo o wone addude. Pellet haray mo ƴetti précaution ji ko honno o dankorta on ɗo. Haray himo eɓɓindi ko honno ɓe hoɗata. Himo eɓɓindi ko honɗum o ñamminta o. Himo eɓɓindi ko honɗum, ko honto o loosata o. Himo eɓɓindi piiji ɗin fop hannde kadi fii fawtagol mo. L'islam on ko ɗum ɗo woni ko yewti. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe yewti e hadis goo, no gasa woɓɓe attaquira lanteten non. Ɓe inna ko, "Man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Kala e mon taganaaɗo fii dépense o yo jombo. On baa ɗon karawo ko ɓe mbuy ko firimo ko kala wawɗo rendigu. Har ɗa wawi rendude e sonnaajo on, sonnaajo on no wawa rendede wo ko yo resu. Haa ɓe inno yeeso ton, sa mara feere muɗum, dépense on, ɓe inni fa alayhi bisawm, haray ko yo ɗuɗɗin horugol fii ko ɗuytantamo shahawu on kon. Jon non si ɓiɗɗo ma jiwo, ɗen andi haa ko jiwo hersata baaba en muɗum. Si ɓiɗɗo jiwo on hersi, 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 suuɗi haa o innoyi, "Baaba, miɗo faala jombeede." Wallahi hara hewtanimo nokku on. Sabuna ngol konngol ɗon jiwo hino hersa wowlangol ngol ɗon baaba e muɗum. O feƴƴi ɗon hannde kadi, o addoya suka, o inna baaba, o yi oɗo ko omi faala yo jomba. E baaba makko hino andi ko fi on ɗum jombante. Jiwo on hawkito hersa few hannde kadi, ko ɗum holli o tampi, o waaloto, o ɗaanotako. Jemma on fof ko windugol SMS. Jemma on fof ko telefonugol. Jemma on fof ko miijitagol ko woni e rendigu. Babajo on inna okkitirtamo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babaɓe yaafe. Babajo on e nenirawo on hiɓe o chambre ɗa. Hiɗen andi ko woni e feƴƴude ton. Yaafo ɗon si haala kan kam muusi. Jiwo on himo waali e o chambre ɗa. Jemma on fof ko windindiral ngol e copain ɓe makko. Sagata on no waali e o chambre to. Jemma on fof ko windindiral ngol e copine makko. Weeta bimbi hara ɓe fop maɓɓe hiɓe ŋuŋi. Ɓe yaha ka lekkol fus ɓe faamata. Mo andi ko hiiri, andata. Yaafo kadi hari woɓɓe noddi kadi. Jemma on fop. Yaafo ɗon appel ji ɗi woni e kupude. Kammi wonnoɗo minni jemma on fof, o ji ono winndindirande e njaatigiiɓe muɗum. Jemma on fof, o gorko no winndindirande e njaatigiiɓe muɗum mo faala jomminirde on. Hara ko honɗum? Weeta bimbi ko honno jannde o marsirta? Ko honno o wawata révisirde? Ko honno o wawata honjorade formule mathématique ji? Wawata ko hunjade. Piiji ɗiɗi wawata hejude hoore. On peut pas suivre deux lièvres à la fois. En wawata jokkitude sariije ɗiɗi. Nde yano fokkitiri Liège, nde yano fokkitiri Anvers. Innen en nangay ɗi ɗiɗi. Jiwo on ko woni ka hakkille makko ko jombeede. Kanka ɗo faalama humpitade, yaafo ɗon si yewtere nden nde luggi. Kono jiwɓe ɓen ɓe sonjike ka cuuɗi. Sukaaɓe ɓen ɓe sonjike ka nder cuuɗi. Neniraaɓe tedduɓe, mi torori on sabi Allah. Baabiraaɓe tedduɓe, mi torori on sabi Allah. Si sagata ma on yehi haa inni hino faala oɗo, a tawi ɗi ellaaji ɗo fof alaa ɗo, mi torike ma yande sabi Allah, accu walla mo o jomba. Neniraaɓe tedduɓe e baabiraaɓe tedduɓe, si jiwo ma on yehi haa yi'i mo faala, diina kan hino woodi, jikko moƴƴo on hino woodi, mi torike ma yandi lillahi wa lirrasul, sabu o mo hootan ton. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi'uɗo on okke jon jikku moƴƴo e jooma diina, ta ndaaru si ono mari kaydi. Ta ndaaru ko honto o iwri, ko honto o fewri. Ndaaru jikkuuji ɗi ɓornaaɗo o wi'uno ya ndaaru ɗin. Si ɗin ɗon tabiti e makko, ƴettu okkitira. Wallahi a ninsata. Mi darnira yewtere an nden honɗum. Goɗɗo goo, gando gooto e gandi ɗuɓe, buy arno ƴami jiwo makko on. O yahi o landoyi garamokojo, o inni buy ƴami jiwo an, ko hombo okkata mo? O okku mo hulowo Allah. So o yiɗo yimo, o teddinay mo. Si tawi kadi o año yimo, ɓe fotto yaari, o yeebata mo, o jonnitirte hoore teddungal. Ndaare ɗo, 90% fewndo ɗo, 90% okkindiraɓe sabu ko bappa, e ɓiɓɓe, e yaaye. Si lancoyke, lanca famille on fop. Okkindiranoɓe fi sabu jawdi, ɓay himo mari jawdi, himo kari kaydiji, ko fi ɗum o okkindira. Himo iwri ɗo, mo iwri ɗo, ko ɓe ɗo woni ɓe, ko ɓe woni ɓe. Dewle ɗen lancoyto hara hande kadi esiraaɓe e famille oɗa naayo gooto e maɓɓe hollata o ya mboddi. Ko honɗum waɗata ɗum ɗon fop? Ko ɓay tawata lewo rewraaka laawol ka Nelaaɗo innuno yo rewre ɗon. Sartiji ɗin ɗi rewranooka ɗon. Haray ko mi encourageata sukaaɓe ɓen, rewɓe ɓen e sukaaɓe jiwɓe ɓen. Wata gooto heɓu prétexte innugol ko haɗi mi jomba, ko ɓay miɗo janngude, ɗum empêchatama. Ko haɗi mi jombe, ko ɓay miɗo janngude, ɗum hatta jannga seyda faala janngugol. O jemma fop ko walata windugol SMS ɗo, an gorko o ma an debbo. Si tawi ko an e moodi ma wondi ɗon jooni, a tigi tigi on ƴettatama leereji ɗiɗi. Hara tigi tigi on a fowtike, himo fowti. Windugol SMS hande kadi, mo windanta on yaasi himo takko ma ɗon. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, mawɓe fayɓe tedduɓe teddirɓe l'islam, neniraaɓe fayɓe tedduɓe teddirɓe l'islam, kala yi'uɗo nde yewtere ɗo, o hoynani ɓiɗɗo makko jiwo on, o hoynani ɓiɗɗo makko gorko on, mi toriki Allah yo Allah hoynan mo aduna makko, hoynana mo laakara makko. Mi toriki Allahu subhanahu wa ta'ala, kala ƴettuɗo ɓiɗɗo muɗum, o okkitiri mo aaden diina l'islam, o okki mo l'islam, hara o ndaaraari kaydi, o ndaaraari jawdi, o ndaaraari o iwri, on ekkiri mo sabi Allah, mi toriki Allah yo Allah wallu barke e ɓeyngu nde, waɗa barke e dewgal ngal. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo, o feƴƴiniri nde sabu Allah. Hara o ndaaraari la min o wonɗo wolde, o ndaara ko woola e muɗum kon, o feƴƴinira ɗum ɗo fii yo goɗɗo nafitoroya. Yo Allah waɗu barke e dewgal makko, ngo waɗa barke kadi e dewgal ɓiɓɓe makko ɓen foppo ila yawmil qiyama. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, jiwɓe hewtuɓe ka jombete ton ɓen fop maɓɓe, yo Allah okkorɓe worɓe hulooɓe Allah. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala worɓe hewtuɓe ka jombata ɓen kadi fop, yo Allah okkorɓe sonnaaɓe hulooɓe Allah. Sukaaɓe tedduɓe jiwɓe, sukaaɓe tedduɓe worɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam mooɓindirno dakammeeji aduna ɗin fop, foɗɗande ma e jawdi, foɗɗande ma e gandal, foɗɗande ma e jaahu, kala ko bani Adama heɓata e hoore o laamu, e hoore o aduna ɗo, tawata himo weltori. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki ɗum ɗon fop wo ko ɓuri moƴƴude ko almar'atu saliha, ko sonnaajo moƴƴo e nder galle. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki wo ad-dunya mata, wo aduna on fof ko dakamme, wa khayru mata'iha, ko ɓuri moƴƴude e dakammeeji aduna ɗin fop, almar'atu saliha, ko sonnaajo moƴƴo e nder galle. Yo Allah waɗu ɓe sonnaaɓe meɗen ɓurɓe moƴƴude e sonnaaɓe. Yo Allah waɗu en enen ɓe worɓe ɓurɓe moƴƴude e worɓe. Yo Allah moƴƴinan en galleeji men ɗin, adunayankooji ɗin, moƴƴinana en galleeji men ɗin, laakarayankooji ɗin. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, Kala feƴƴinɗo nde yewtere ɗo, yo Allah waɗu ko feƴƴini ɗo kon goɗɗo naftori ko dandi mo lette qabru. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, mi torora mo inɗe makko ɗen fop, e sifaji makko ɗen fop, e inde makko ɓurde mawnude nden. O sonja e sohlaji ko woni ka mey leydi meɗen Lagine. Ko Allah fow, Allah tun wawi ittugol ɗum ɗon, o yoni ittowo kadi. Yo Allah ittan en. Mi toriki Allah hara kono yawiri, no newori, ko aldawo e hibbugol ƴiƴan, ya rabbal alamin. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah woɗɗintin golleji men ɗi yingo e nani nani. Yo Allah taw hara golleji men ɗin kala ko wonɗen e golde ko fof ko sabi Allah wonɗen e gollirde. Musidɓe julɓe tedduɓe, yo Allah okku en battane moƴƴo. Yo Allah okku en timmade labwande. Yo Allah yaafo en so ƴettita en. Ɓe mawɓe meɗen jibinɓe en e nder l'islam, famini en l'islam, ɓe dari fi meɗen, fati ɓen fop. Yo Allah waɗu firdausi laala werde maɓɓe. Yeru luttuɓe hoore gurdam, yo Allah ɓoyduɗo en e maɓɓe ha wawa so tawi luttey. So tawi ko enen adiɓe, sigo kamɓe adiɓe, yo Allah taw hara ko yaafe en aditi la jangal. Yo Allah dandu en en sirkangol Allah hara hiɗen andi. Yo Allah dandu en en sirkangol Allah kadi hara en anda. Yo Allah dandu en sirku njano, toso ko suuɗiɗo e feeñuɗo. Yo Allah yaafo en bakkatuji meɗen, njani wo tosoki wo suuɗiɗi e feeñuɗi, ɗi anduɗen e fimum en anda fimum. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, enen ɓe ɓe Allah jarribori wurugol Europe ga, yo Allah on tabintin en e hoore laawol Islam. Kala ka julɗo ɓila e hoore adna Allah on fow, himo wondi e sattende e sohola ko suuɗi e ko feeñi. Mi toriki o Allahjo mawɗo, ɓantuɗo kammuli, o jogginaari weƴƴitiɗo leydi, adduɗo jemma e ñalorma, yo Allah ittan on tigi ande makko nden. Kala ka julɗo nawni e hoore adna Allah on fop, ko Allah jogii cellal, yo Allah hokku mo cellal yaawungal ngal o hokkuno Annabi Ayyuba. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala jogiiɗo sohla e nder ɓernde muɗum ɓittendi, ko Allah woni ittowo, yo Allah ittan mo no yaawiri, no newori, wano o ittiranno Annabi Yunusa ka nder lingi, ka nder reedu lingi nge. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala ka julɗo woni e hoore adna Allah on, yo Allah ɓeydu waɗugol e makko hijabu, reena mo, ayna mo, danda mo, wano o dandirno Annabi Yusufu ka nder koloyru. Wano o dandirno Annabi Yusufu ka nder koloyru. Wano o dandirno Annabi Ibrahima ka nder yiite. Wano o dandirno Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka nder fammere. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ko wonno ga ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles. فما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، والله ورسوله منه براء. وأعوذ بالله أن أذكركم وأنسى، وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون به إلى الجنة وأقذف في نار جهنم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.